Adi billadi salaja di buri fidudadi. Sile yadi grasada di sati wabajilu. Jengi bilo jengi debi do wabani. Demiano peda una vedo sigitimi Daiene per una pon cova di fuse Ajara mo wadde ko non fede di jide yimbe fuddu men alboti wadde dum men non don ha moy job daoud wadde ba chamar wadde do ligi job wadde dum non wadde suba be fuddu en ko wona ɗum ko aduna ngoni heewi wonɓe heen mbeɗa anndi suɓanɓe so jawti seɗɓe addande maɓɓe ñalaade ɗum noon haysoɓe seeɗa mbaɗna heen gumula kewɗen seeɗa kadi fo aɗa hattana ɗum waawi jaani jam tabaleeji jayni jam ɗon ndewi doyi ndewi jam ndewi bone ndewi wona ko jali wolo nde ɗowi wona ko waali dawla ɓiɓɓe seɓe njehe laawel janna holko woni laawel janna ko fijo dimaaɗi jeysitaama kooɓe ndipendire cerɓidane kam gorko jomnimaagu mi felanimaagu mi fela jomnimaagu nanano jaladitanewnowo jomam yanewnan julɓe babalimbe ñaago allah yo allah boyne bawalno jaladitanewnowo jomam yanewnan julɓe saydu alsan lison dañi jawdi yo hewde balde mon layno jaladitanewnowo jomam yanewnan wadde enen kala yen jibin barke yen paago barke ha badano jaladitanewnowo jomam yanewnan ya barke allah ya barke maɗo muhammadu no jaladitanewnowo jomam ya